Ko woni wo ko woni, wonan pullo on, siɗɗo ma on, ka ɓuri moƴƴude e ko woni wo e ko woni. Si feƴƴi diina ma kan, feƴƴi neene ma, wonan leñol ma. Ko ɓurnata leñol ma fof, ko Allah e nelaaɗo makko. Ndaaru hannde wano leƴƴi hettiɗi. Wano en woldi jooni ɓe yimɓe South Africa ɗo. Eɓe jogii leƴƴi, leƴƴi heewɗi. Kono hannde so en yii Swahili, hannde ɓe woodi haala maɓɓe no winde e no jannge. So a yahii gila Éthiopie, haa memoya Soudan, Sud Afrique ɗo, aéroport ji maɓɓe fof a tawa hino windi e Swahili e English. Ɓe ɗuuɗa ko yidde jokkere enɗam, yidde leñol. Enen Fulɓe haanno wawde noon hannde. Si tawno enen Fulɓe ɗe rendi, Fulɓe no haɓe Mali, Fulɓe no haɓe Benin ɗo, Fulɓe no haɓe Guinée, Fulɓe no haɓe nokkuuli fof, Nigeria rowani ɗen yiiɗo Fulɓe ko wara heen. Ko wara, goonga. Hom pullo hombo immi wi e Fulɓe waraɓe warama ɗo? Waɗa. Hay gooto. Enen Fulɓe no haanuno nde pullo baga fof immoɗen dartoɗen. Gaɗen suudu gootol ngol, ummoɗen gaɗen wuddol gootol. Fulɓe Guinée si nanngama, Fulɓe mari, Fulɓe Sénégal daro wiya wona goonga. Si Fulɓe Benin nanngama, Fulɓe hedditiiɓe daro wiya ɗum wona goonga. Eɗen waawi, ɗum fof no waawi gasude. Fodde en waɗi ardiiɓe, so en heɓi ardiiɗo, en waawi Fulɓe Afrique fof no waawi heɓude pullo gooto mo ina o ardii menen Fulɓe Afrique fof. Ɗum no waawi gasude. E waɗa du. Goɗɗo laamaaki Amérique, comme bo leydi ɓuri mawni États-Unis. Goonga. Leñol ko ɗum ronki, en ronkay leñol meɗen. En waawa ɗum. Donc, ko ɓurta nafude en ko fof, ko jokkere enɗam, jogagol neene gooto, baaba gooto, jogondira, ɗaɓɓen ardiiɗo. Kala ko woneten, heɓen diiseteeɗo, teddinteeɗo, accanteeɗo, hoolorteeɗo. Si en heɓii ɗum e nder leñol meɗen, en heɓii ɗum e nder diiwal meɗen, e diiwe meɗen ɗe, en waaway gaynde. Fannin ɗum en heɓaali ɗo e nder diiwe meɗen, en heɓaali accanaaɗo, en heɓaali huleteeɗo, pullo, tawa o ko pullo wiyayɗo, e Ceerno Kaali haali, Alhaji Kaari haali, Modibbo Kaali o haali. Accaama, si o wii accaama, accaama, so o wii te acce, accetaake. Si en heɓaali ɗum hakkundeeji men waawa gasude. Kono so tawi woni ko kaa ɗo haalta si accen, hara gasal de. Gasay. Gasal. En tori Allah wallal. Allahumma amin. E goonga fuu on nani fillaaji moƴƴuɗi non o haali ɗon. Goonga ngam e haani tawe pulaaku nokku fuu. Imma to pullo Benin soñƴinaama fuu, tawe pullo Togo ummo daro wiya, "A, min nun fuu ɗum yii ɗon." Pullo Sénégal wiya, "Min nun ɗum yii." To pullo Mali jokkaama, pullo Benin, pullo Niger, pullo Guinée wiya, "Min nun ɗum yii ɗon." Kanka non o holli ɗo ngon en seeɗa ngon e dow koji ɗum mi holla on e ɗemngal meɗen faa hannde gootal. On njii ɗum hollata nafuude, ɗum hollata faa hannde jokkontirol ngol ɗen ɗenɗan ɗan gootan ɗan ɗon. No e goonga pullo kay jooni en nji, on njii anon e hoore moɗon koy non daaron e dow ko laati plateau ɗo daaron. Neɗɗo yottike fuu ɗume non wiyata? Ɓe ɓe Fulɓe. Ɓe ɓe Fulɓe. Non wiyata. Amma hakkunde meɗen, min joom mi wiya min pullo bargujo non. Min on Fulɓe bargujo non. Oɗo wiya kanum kay, min malinke non, kanum gawojo non. Na hana an du a wiya pullo Guinée non. An poɗa sengo maɗa mbiya min do min ɓuri. Aw, to tora naati kan, an e gawojo on fu, mbiya anon kay on jeey, anon kay itton hoore muɗum. E goonga kanjum laati huunde ko tampini en, ko acci nokku on fu, en tampi nokku fu. Ko nani bo de en fu en kawri, anen laati, anen nayo dariɓe, etten gooto mbiyen to yala, en aydini Aissatou Salifou. On o laamo en. Ɗum ko laati tampiriji meɗen, torraji meɗen fu, kanko non hitanto ɗum hannde. Min miji may gaden Allah walli en e dow nokkuji meɗen ɗen fu en jiiti hoore meɗen. Goonga non. Sabu nde yiɗo neɗɗo, si no wirɗa ni, en waɗi bandam meɗen ɗo, ardiɗo meɗen. Allah hokkay mo hakkille, peewal, hokka mo kadi no ardora, harana yiɗi makko. Nde wonde fof himo jonna, o inna waɗe ɗum, waɗe faa gasa, o inna, "E, min mi anndanno Allah hokkiri mi ɗe hakkille mi waɗi." Ko sabu yurmeende ko Allah waɗi, jokkere enɗam. Kala nde yimɓe jokki enɗam, Allah jonnay ɓe yurmeende. Allahumma amin. Ɓe mbi ke wakkati meɗen waɗi, jonka law e hinde maƴƴanɗe wowoore e cannane en jama fuu ko pottoɗe e dow plateau ɗo. To, mi sanni keerol laawol pulaaku fuu to heedi. Mi sanni sakiraaɓe am worɓe ɗo hannde. To wooɗi. Mi sanni ma. To wooɗi sanne. Mi sanni tawaaɗo dow wuddu télévision on du. Mi ƴami sanni gollooɓe tawaaɓe ɗo walluɓe en fuu. To wooɗi sanne. Mi ƴami jam maɓɓe. To wooɗi. Mi yetti sanne. To, président Lallah. Naam, haray ko noon, weltano Allah subhanahu wa taala newnanɗo en argol ɗo. E weltano ma nodditugol enen Fulɓe jeyaaɓe leydi e seertuɗe. e torno e Allah subhanahu wa taala reenugol en. Allahumma amin. To, Aissatou Diallo. Ok, mi sani sakikiraaɓe meɗen pulaaku fuu to tawa. Allah wallu, kam woni ballo. Allahumma amin. Allah walla pulaaku. Amin. En cani e télé du koye directeur muɗum. Allah waɗa ɗum barke, hokka ɗum balɗe juɗɗe. Allahumma amin. Mi yetti sanne sakiraaɓe fulɓe, e anon laatiiɓe wonɓe kanum bo e watti hakkilooji mum ila darnogal e télévision ɗo, wakkati meɗen e yawtere meɗen e yaago habaruuji meɗen fof ɓurtani. Mi hawri mi sanni ila Aissatou Diallo, fa yaago ɗon on e Aissatou Salifou, e yaago président meɗen o ɗo laati e Amadou Diallo, président dental fulɓe international, ƴoyɗo ila fawe core Lomé en ela Allah hooramo jam jam, Allah acca wiya o tawa koreeji makko fuu jam jam. Mi yetti on sanne sakiraaɓe fulɓe, min ɗo Hammadi Adam, mi wiyan kaden Allah holla en faɓɓi jaango e dow habaruuji meɗen illa koraku. Mi yetti on sanne, mi wiyan assalamu aleykum.